debbo wiiɓe ene waawi artirdemo haw wonta neɗɗo kono noon koye dow sarɗiyeji ɗiɗi oyi ko waawi artirdemo haw wonta neɗɗo kono koye dow sarɗiyeji ɗiɗi babiraɗo wiimo holli sarɗiyeji oyi sarɗi gadana o somi artirimo haw wonti neɗɗo o dokka kam o resami jimmi ko wonde joom suudu mo ɗum woni sarɗi gadana o oyi sarɗi ɗiɗo o so tawi mi artirimo haw wonti neɗɗo battunoɗo mo nagge o alay sago on yoɓe golle mum woni debbo jeewo alay sago kankone kadi o watte nagge la tabba jere tekkere ɓe nder rondaki gacce ñiiri belde kakol sukaɓe ne gadda so kaɓata tubakoɓe mbi la vie est un combat jusqu'à la mort aduna ko sippiro ha mayde mamma en liɓaka bamma en liɓaka ñalowma hande a wari a darima a liɓaka. assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on beltanama mbiya mbar jaam Allah wone mon ha joni ko sehel mon guiɗo mon jawano mon YOUZARSIF adi kadi weltinde pittali no wona wadde banda men en gaari jokkiranden histoire mon histoire men darol men fuɗɗiɗen ñandene en jehino ha babiraɗo liɓi nagge nge ne jogori hirsude ɗum woni lembel battaɗo nagge o babiraɗo liɓi ɗum ne jogori hirsude ɗum sara haaɗi ɗon wi hankkadi ne weeri lamɗo ko foti hirsude ɗum kono so lamɗo hokkinomo jamma goɗɗo wuurima wawa jokkirandeɓe banda men lamɗo hokkinomo jamma goɗɗo yo wuur banda men ɗon jaretnoɗen joni noon alay saago jokkiren ƴeewen holto fayi kono ko adi ɗum noon mbaɗeno gowɗon wadde mbaɗe like e vidéo en tout cas min wadde moon like e vidéo ena welimi ene waɗami encouragé donc wadde mbaɗe like e vidéo ko adi keɗen ɓenna banda men e nder hen jammo ari Sara e lamɗo leloyima Binta kadi leloyima nde yano ha wendogo Binta ari findini Sara o wi Sara monam so tawi a ɗanayi aɗa jokkiran min histoire oɗo babiraɗo joom beewo aɗa jokkiran min histoire o min jiiɗi andude beele maw hirsu nagge nge walla ala lamɗo kañum ne ummi Sara namdi lamɗo taw jokkira lamɗo wi aha kay yo jokkirde saabu lamɗo hoore mum yiiɗi andude beele nagge ngeɗo hirsere walla hirserani bande men e nder hen Sara fuɗɗima en jokkira Sara wi kanko babiraɗo ndew liɓi nagge nge o wi ham hirsu ɗum nagge nge hollimo kawisaji nagge nge ɓeydi woyde bojjiɗi jaggi babiraɗo umme nagge nge o ronki hirsude nagge nde ndeysan o umme nagge nge saabu nagge nge hollimo kawisaji o meeɗa yiide ɗum ɗo e nagge e nder hen noon bande men ɓandu mohondu maayi hen o wi kanko dal o wawa hirsude ngeɗo nagge ko hollimo ko nagge meeɗa holludemo ɗum alay sago hirsata ngeɗo nagge joom suudu mo onen ɗon joom suudu mo jeewo wi an hirsu ɗum ko nagge tan jaa liɓa nagge mbaɗa hirsude ɗum sa hirsa ɗum ko yimɓe layyoto o wi ƴeewen nagge wonge yimɓe kirsa hanko jeewo wi ala hirsu ɗum ko ngeɗo nagge ɓuuri fayde hirsu ɗum hanko noon babiraɗo hankkadini o andi hen o wawa hirsude nagge nge kono kadi debbo mo o kadi ne waɗemo pression pour hirsa o hokki garde gonɗo ɗo no woni garde mo o wi yo hirsu nagge nge banda men o hokki garde o wi yo hirsu nagge nge gardo lipti nagge nge gongol faye nagge nge o hirsi nagge nge banda men ndeysan banda men gardo hirsi nagge nge ndeysan debbo lembelo hirsama banda men debbo lembelo hirsama yurminima ndeysan kono ko ɓuri hen hawnade nde o hirsane ɓe tawi hen ko ƴiye ɓole e tew seede ngen nagge no wano faydini fof ɓe tawi hen ko ƴiye ɓole e tew seede ɗum haawi babiraɗo no feewi babiraɗo naji bonde o meeɗa yiide ɗum ɗo nagge ɗiɗo kawisaji mo nagge hollimo o meeɗa yiide ɗum kadi nagge no wayni fayde hirse tawe hen tew seede ƴiye ɓole ko hande mo goo jiid ɗum o wi garde o yo ittu ɗo hen ɗeɗo ƴiye tew gonɗo ɗo hen no yo ƴeew no waddi hen kono kanko kam o yaafimo oɗo tew saabu o meeɗa yiide kawisaji mbaɗni hen bana men gardo itti ɗon nowi nder hen noon debbo jeewo nen ga welti nen gane moosa
nde tawno ham andi ko hirsaɗo ko wona nagge ndeysan o heeɓi sago mo hanko debbo jeewo banda men o wi babiraɗo ɓayde ngeeɗo nagge hirsama en tawani hen tew jehen ƴeewen nagge wonge kirsen babiraɗo wi aha kay jehen ƴeewen nagge wonge ɓe jeehi ɓe naari huɗume kadi debbo jeewo joofi ngaari ndi woni ɓiɗɗo o joofi ndiɗon ngaari o wi ndiɗo ngaari de ko kayri ɓuri fayre waddane kirsen ndi e nder hen ɗon banda men jamirmi gardo yo humtu ngaari ndi o adda minen amin boowal amin padi banda men nde o humti ngaari ndi dogi fayam ndi ari hande yetti kam ndi jusi ndi wone laaƴade koydam banda men ndi jusi ndi laaƴi koydam ko meeɗa yiide nayi ndiɗo ngaari ko waɗimi ko en hawni ndi jusi ndi laaƴi koydam de ɓandam du fof maayi hen haɗani ɗon tan ndi ummi ɗon ndi yaari caggal ndi daarimi ha daarimi ndi yuppi gondi ndeysan ndi daarimi ha daarimi ndi yuppi gondi ndeysan ndi yuppi gondi no feewi banda men njurmi min ndi ndeysan ndero nagge ko wonno ko yurminade ndiɗo ngaari ko waɗi ko ɓuri yurminade banda men njurmi min ndi no feewi ko meeɗa yiide nayi ko ɗum kollami hande ndeysan ndi daarat kam tan ndi ɓeydo woyde ndeysan banda men ndi woyi ko juuri hankkadini ɗum jaggimi ɓandam du maayi mbimi ndiɗo ngaari de mi hirsirani ndi ngaari mi wawa hirsude ndi ngaari ko waɗimi ɗo ko gay mo jogimi ɗi fof hay ngaari wotiri meeɗa wadde mini mi yurmima ndiɗo ngaari banda men e nder hen banda men debbam jeewo nan ɗon wi kam ɗum ɗo ko ngaari tan jaggu kirsa koye julde tasiki gonɗen sa hirsani ndi en layyotako o wi sa hirsani ndi en layyotako mbimomi ala ndiɗo ngaari en kirsirani ƴeewan nagge wonge kirsen o wi ala hirsu tan wortaddin yimɓe hirsu hankkadi banda men kanko hamone hen amo rewa hen pour yomi hirsu kono noon mi jaɓani ko haali ko mbimi ndiɗo ngaari mi hirsirani ɗum o mettini noon o laaɓi kono noon pour artirde hakkille mo ho mbimomi ndiɗo ngaari gacce ndiɗo ha taski garowo ƴeewen nagge wonge kirsen pour tan artirde hakkille mo e nder hen o jaɓi hankkadi ni mbimi gardo yo ya adanami nagge wonge o yi o adanimi nagge wonge nden nagge comme no nayi mbayatni tan wayani waɗani nden hankkadi ni ko min jaggi laɓiki liɓi ɗum hirsi ɗum taw haccerel goto ngala hen e nder hen mbimi gardo yo nowru ngaari ndi o nowri ngaari ndi ham humuya kono ham jogui ɓiɗɗo debbo goto nde humoyta ngaari ndi nde ɓiyo debbo ene daaramo hanko o daari ɓiɗɗo debbo o yiɓɓiɗo debbo ne moosa o ɓenni o humoyi ngaari ndi nde o arti nde o tawi ɓiɗɗo debbo ne woya ɗum jaggimo kawis no feewi kanko garde o wi jam an kam ɗum ko woni joni nde jahami nde jiinumami kada moosa mi arta mi tawa aɗa woya holko gonduɗa o wi baboyam bandam ko mosmi ko eko goymi ko fof ene waɗi sababu ndiɗo ngaari ndi nowruɗa ndi ɗum ɗo wona ngaari ko neɗɗo woni ɗo sa yi mi mosnimi kono kirsani ndi mi weltima hen ko gartirɗon ndi ko kono sa yi mi woyi komi miijiɗo nagge mo kirsuɗon nane nge kañumne kadi ko neɗɗo kirsuɗon ɗon ko debbo lembelo woni ɗon debbo baɗiraɗo lembelo ko kañum woni ɗon ko battaɗo nagge on kirsi ganda hoorema neɗɗo ko ɗum saabi goymi ndiɗo ngaari ndi nowruɗa ko ɓi babiraɗo woni ɗo nagge mo kirsuɗon nane nge ko debbo lembele o woni ɗon ko mosami ko eko goyami ko fof ko ɗum ɗo bande men nde ɓiɗɗo debbo wini nde bamo ko woni gardo hawa naji o mbiɗa hol ɗum nagge momin kirsi nge ko debbo babiraɗo lembelo woni ɗon ɗum ne hawni koy kadi ndiɗo ngaari ko ɓiyo woni ɗo i holko waɗi wini kanko suwo debbo banda men o wi ɗum ɗo ko liggey waɗi wini ko debbo jeewo liggiɓe haɓe gonti nayyi sababu nde kirame ha sidagal o wi la hawla wala quwwata illa billah nde neɗɗo ene bonira ni ene ha liggiro nawlum ni ene min mi meeɗano sikkude ɗum e adunam kanko babiraɗo woni gardo o nandi ɓiɗɗo o wi joni noon wonko mbawɗa wadde hen ndiɗo ngaari heddindi wonko mbawɗa wadde mayri aɗa wawi artirde nde no wonirno ni so debbo wi aha kay mbeɗa wawi artirde tan gardo dogi faye babiraɗo oya woni babiraɗo kaalo histoire mum o yehi o haalani ɗum a haali o wimo
min joni ne nawtami ngaari ndire mi yi ɓiyam debbo ene moosa ne gartumi nde taw momi am woya nandimo holko waɗi noon o wi ngaari ndiɗo ko ɓiye gorko woni ɗo wona ngaari won ɗon ko neɗɗo woni ɗon o wi nagge mo kisɗen nane nge wona nagge ko joom suudu ma lembelo woni ɗon ɗum fof noon ko debbo ma jeewo liggiɓe haɓe mbayni en o wi ha debbam jeewo liggiɓe haɓe mbayni joni mo kissuɗen o ko joom suudam lembelo ngaari mo jogoɗen hissude nane ndi ko ɓiyam gorko woni ɗon joni noon kanko wonko wawi hen han wawi ittandemi ɗum ɓiɗɗo ɓiyam gorko kam arta nagui ngi kam hirsama ala ko wawa hen kono noon ɓiyam gorko kam wonko wawan ɗum o wi aha kay wonko wawan ɗum o wi han wawi artirdemo haw wonta neɗɗo tan on kadi ɓe babiraɗo wi jehen toon wadden babiraɗo e gardo jeehi ronede ɓiɗɗo debbo ɓe yetti ɓiɗɗo debbo ɓe kalde mum ɓiɗɗo debbo wiɓe ene wawi artirdemo haw wonta neɗɗo kono noon koye dow sarɗiyeji ɗiɗi oyi hon wawi artirdemo haw wonta neɗɗo kono koye dow sarɗiyeji ɗiɗi babiraɗo wimo holni sarɗiyeji o wi sarɗi gadana o somi artirimo haw wonti neɗɗo o dokka kam o resami jimmi ko wonde joom suudu mo ɗum woni sarɗi gadano o wi sarɗi ɗiɗo o so tawi mi artirimo haw wonti neɗɗo battunoɗo mo nagge o alay sago on yoɓe golle mum woni debbo jeewo alay sago kankone kadi o watte nagge bande men kanko babiraɗo nde suhu debbo wimo noon nde o wi sarɗi garono mi jaɓi ɗum so tawi a artirimo haw wonti neɗɗo mami hokke o resma kadi jawdem ndi feccere hen ko an jeeyi sabu min ko kanko tan jogimi kono noon sarɗi ɗiɗo mo kalɗa o ene muusimi wonde so tawi a artirimo alay sago joom suudam jeewo watte nagge ɗum so Allah welanimi de a wawa accirdemo noon tan mbasa waddemo haydara wi ala o accirta he noon neɗɗo so tawi golli neɗɗo goɗɗo ko boni alay sago o yoɓe golle mo mi wawa accirde noon ko ɗi sarɗi e ɗiɗi jogimi sa jaɓi mbaɗen so wi a jawani kadi ko an hen hoko noon babiraɗo nde debbo wi noon nde o wi ndeysan mi yiɗa joom suudam jeewo waɗe ko wayni kono noon kadi ɓayde o gollanno ɗeɗo golle nde o miijayi o golli golle bonde alay sago so tawi o waɗama ɗum hamo handi hen e nder hen noon jammi ko suho debbo haali ko nder hen min natani golle nde min natani golle nde o yomi gaddu bool min gaddi bool o yomi gaddu ndiyam min gaddi ndiyam nder hen o jangi ko janganno hen ko o haali ko haalanno hen ko min jeehi hedde ngaari to o yetti ngaari ndi o wi ngaari so tawi Allah tagɗoma tagimi tagi leydi ndi o tagirnoma kala woni ngaari ya heddo no mbaɗa ni on noon so tawi o tagnoma kada woni neɗɗo ya artu no mbanoɗa taw ƴetti ndiyam ɗam noɗam e bolɗam o rufe ngaari ndi banda men nde o rufe ngaari he tan ngaari dari wonti neɗɗo wonti gorko joɗɗo banda men so gorko joɗɗo jontade ne waɗi comci mum babiraɗo yi ɓiyum jaɓɓodire ɓiyum ndeysan kanko e ɓiɗɗoɓe gole woyde ndeysan yurminimo no fewi banda men o jaɓɓimo no fewi o wi suhu debbo mo hokkimo ɓiyamo nde jiɗɗon resdirde fof ndesodire e jawdem ndi kadi feccere hen ko onon jeeyi kono noon ko mbiɗa aɗa watta debbam jeewo ko mbiɗa kaɗa wattamo nagge jinnomi ko mbattamo ko ɓuuri famdude saabu nagge wonto jiɗami yaade mi wawano worde ɗum jinnomi ko mbattamo ko ɓuuri famdude e nagge taw so mbeɗa yaaha mbeɗa wawano worde ɗum suho debbo wi waɗe watta caɗele wadde mi wattamo mbeewa mbimi eyi watta caɗele wanmo mbeewa nder hen suho debbo jangi ko janganno o diidi ko diidanno joom suudam jeewo to woni nde suutto tan sorti yalti boowol wone melde otti mbeewa banda men e kalisaji Allah joom suudam o yalti en wonti mbeewa kanko suho debbo jarnimomi no fewi mbimomi o jarama no fewi ko artirnim ɓiyam ko e nder hen banda men min gondi ɗon duuɓi kewɗi hande noon mbeɗa jogii haaju wonto fommi yaade ko kanko jogimi ɗo hen baɗo mbeewa ba jiiɗa ko joom suudam jeewo won ɗo jinne mawɗo min histoire am ko ni wayi ndeysan banda men kanko babiraɗo o gayni histoire mo jinno yurmimo noon yurmimo wi histoire mo hono yurmini no fewi wi joni noon mi hayri warde marsan o
kono noon mi taƴat juuɗe ɗe e koyɗe ɗe. O wi mi hayri wadde marsan o kono noon mi taƴat juuɗe ɗe e koyɗe ɗe. Bande men o faye marsan o kanko jinno am jogo taƴi juuɗe ɗe e koyɗe ɗe. Babiraɗo joom dewaɗi ɗiɗo dartinimo. Babiraɗo joom dewaɗi ɗiɗo wimo jinne mawɗo minen kadi mbi yiɗi haalandem histoire am. So tawi histoire am o welima jaafoɗa marsan o feccere. Jinno wiye watta caɗele haala kono mbiɗa andi histoire ma wawa ɓurde welde oga histoire. Kanko ganda hoore ma babiraɗo joom dewaɗi ɗiɗo ɓalejo o wi histoire am o ɓuri welde oɗo histoire, ɓuri yurminade oɗo histoire, ɓuri kadi hawnade oɗo histoire. Tan kadi jinno wi yo haal kanko babiraɗo joom dewaɗi ɗiɗo ɓalejo hamon fuɗɗo hamo haala ko Sara haalnanno Binta histoire o lamɗo ne heeɗi. Sara wi lamɗo hankadi ne weeri jihan kirsuya kam kono sa hokkiɗomi jamma goɗɗo man waw haalande ɗon histoire oɗo babiraɗo e ɗiɗo dewaɗi ɗiɗi ɓaleji. Bande men lamɗo en yiɗi andude histoire oɗo babiraɗo ɗiɗo ɗiɗi dewaɗi ɓaleji. Lamɗo wi Sara mo hokkima guura jamma goɗɗo kono paama so tawi a jokiri histoire o komi kirsowoma. Bande men en gari haɗo en kaɗa ɗo ha saaha goɗɗo yimɓe gari yimɓe jokkiran bandiraɓe kono mbaɗeno gowɗon wadde mbaɗe like vidéo mbaɗe like vidéo yimɓe o keɓen maximum de like bande men. On mbiyama yo moƴƴere Allah wone mon to gonɗon eno gonirɗon.